Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe hettiyankoɓe e yiɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe e nder kame bowal leydi Sénégal on calminama e inde on manama e jettoɗe sikela en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela eɗo wela ende wela eno welira gam humnude aadi e nde tawno fulɓe mbi ko salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e moɗon ko robiɗo jayndeji ɗo e Ayaw Pindi TV sikela en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe dokkuɗe en finde oɗo subaka altine en hawri e 15 lewru no ganduɗa ndu ko février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho en juule nabi mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam lelgo men woni programme e oɗo subaka hande no mbiɗen ni altine 15 lewru février ina wayno koni jogor siforade ma en gar e roɓiɗo jaareji ɗi ganduɗa ina ɓuuri artude eko yewti e gueɗe Ousmane Sonko noɓe kolliti wonde ko yontere nde ganduɗa nde ko ɗum semaine décisive caggal muɗum ma en gar eko yewti eko kewɗen wattodirade e kala altine woni fait divers e ñalawma hande noon ma en kal eko yowiti e Daka mbo Medina Gounass eɗen gandi guila hanki andama happu nangganoɗo o woni nogas jeeɗiɗi nduɗo lewru eko yowiti e kindol Daka ene wayno dirtanama ha ñande nogas ɗiɗi lewru mai e nde hitande gonɗen wadde firti ko caggal julde korka inchallahu rabbi ma en gartu hen so Allahu lamɗo jaaɓi gam etade haalde ko yowiti o décision mo ganduɗa hono kanko khalifa tedduɗo Madina Gounass o woni ceerno Ahmadou Tidiane Ba tigui haali ɗum hanki ɗo e boppo woni e Dakar ma en gar hen ko ɓuuri yaji so Allahu lamɗo jaaɓi kona ɗum joni joni o en natnat robino men jayndeji gudditirten ko jayde e quotidien le quotidien nden noon jayde ari koye alhaali Ousmane Sonko e o saaha noon Abdoulaye Wade suuti hen konngudi kan gonnoɗo hen hono hoorejo leydi Sénégal holiti wonde ina wayno tan de kanko Ousmane Sonko ko wasdemo jogade hono humpito walla mbiyen gandal ko wiite ha joni e wasde rentade woni wadde ko wiite ko hono prudence ɗum de jeeyi sababu o haw naati tigui e wilde hono ko yewti e laamu leydi Sénégal ɗum jeeyi sababu noon jayde wi ko wadde sans massage e ko yewti e ɗin konngudi ɗi o suuti ne tawe hello jeenayyi e nde jayde quotidien le quotidien jayde Vox Populi ewɗo subaka hande kañumne arti konngudi maître Abdoulaye Wade kollidde wonde manam gartuɗe on tuma muya viol mo Ousmane Sonko ina wayno tuma kanko Abdoulaye Wade noon o holiti wonde Ousmane Sonko de ko ngakkuɗo ko yewti ko e rentade ko ɗum jeeyi sababu noon o naati e nden wilde nde laamu leydi Sénégal tuufimo haw rullina hen e oɗo saaha kono ɗum o arti ha joni ko yewti e kanko Abdoulaye Wade so hollidde wonde ina wayno kanko mo ganduɗa ko Ousmane Sonko o wasi rentade kono kadi e wasemo jogade ko wiite ko hono expérience to banggue politique on saaha noon o yani e won mo ganduɗa ko joguiɗo expérience kono kadi porɗo no fewi to banggue politique leydi Sénégal e on tuma noon kanko Wade o joopi ko Macky Sall e wiide wonde noon haysinno tawi ɗum ɗon ina woodi o saaha o wasi yonnude ko yewti ko e laamu ngu dartotade yidde elminde on ɗon hono adversaire politique woni on kabdiɗo to banggue dawrugol e sumgoji paaɗi ɗin konngudi jaaƴine tawe e hello joyyi e nde jayde Vox Populi kono ɗum ina tawe hen gueɗe Ebola ɓe kolliti wonde de on ɗon rafi feeñi toon to leydi Guinée yimɓe jeeɗi ɗo jiyamen gondi hen tawi hen tato mbasi hen pitali mum e on tuma noon Dakar ɓe mbiɗe o saaha hande koko woni e den e rentere tigui walla rentinere sababude hulde wattu on rafi boros bonɗo biteɗo Ebola nadde ɗo e leydi men Sénégal ina jani ganduɗa nde ko L'As quotidien kañumne ari e ko yewti oɗo titre e oɗo altine hande ko yewti e tuma muya gueɗe viol fewde on gardiɗo landa Pastef Abdoulaye Wade suuten konngudi ɓe mbitande ko Wade o saaha hande ñaawi Ousmane Sonko mbo holliti wonde ne wayno kanko Abdoulaye Wade holliti omo joguide miijo on ganduɗa ko Ousmane Sonko ko basɗo rentade ha ko ɗum jeeyi sababu noon naati walla mbiya rullina e nden wilde ngu laamu leydi Sénégal tuufima e on tuma noon ɓe kolliti wonde kanko Abdoulaye Wade o wi ko Ousmane Sonko o wati ɗum jogade ko wiite e gandal kewgal to banggue politique ha tengte fanno kono kadi omo ganduɗa ko kabdiɗo makko to banggue politique kañumni ene wayno hutorima on ɗon faiblesse mo Ousmane Sonko jogui ha ko ɗum jeeyi sababu noon oɗo saaha hande o rullinama o tigui e nden wildi nde o tuufa e on tuma noon kanko gardiɗo landa parti démocratique sénégalais o yidde makko tan ko yo Ousmane Sonko o wasa tigui ha joni ittanede walla ɓortede on ɗon wutte mo ganduɗa kay ko lefol horma woni ko yewti immunité parlementaire makko kono ɗum kanko Ousmane Sonko tumade e fanno suuten konngudi hollidde wonde de ina wayno oɗo alhaali manam ɗeɗo gueɗe o tumamo yombo tuma ma uddir tan mo damal jangal fewde toon to paale hitande 2024 won ɗin sumgoji ɗin ko gon makko jaajine tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde wittende L'As quotidien ina tawe hen Daka mo Madina Gounass sababude oɗo deuxiéme vague mo coronavirus ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi ko Daka ponnoɗo wadde ñande nogas ɗiɗi lewru nduɗo ndu gonɗen walla ñande nogas e jeeɗiɗi ndu lewru ndu gonɗen dirtanama ha nogas ɗiɗi lewru mai e nde hitande nde gonɗen ɗin konngudi jaajine tawe hello jeetati e nde jayde L'As quotidien
jayde l'observateur kañum ne arti alhaali Ousmane Sonko tumade gueɗe viol laabi limtinde e on ɗon suka debbo biteɗo Adji Sarr ɗum ɗon noon kanko Ousmane Sonko ɓe kolliti wonde de o saha hannde ko armeji ɗiɗɗi ganduɗa ko rayon X kañum de fawa e dow hoore makko yidde wiide omo kay lombi e hakkude ganduɗa ko woni doyen des juges kono kadi e wonmo ganduɗa ko juge to banggue 8e cabinet wontuma noon kanko mo ganduɗa ko gardiɗo landa Pastef fo ɓe kolliti wonde de ko ɓittiɗo e yesso ñawoɓe joguiɓe gandal e fanno e wontuma noon lombitade mo ɗo wona hunde wemde no wiiri jayde ne tawe hello nayyi ha joyyi e nde jayde l'observateur jayde enquête kañum ari on ɗon fannu ɗum ko caggal nde tuuma e gueɗe viol yimɓe makko eɗen gandi altine ɓennuɗo ɗo ne wayno darinoma lang mbi ko tati memata jeere nde ɗum mumen noon fawetaki junggo e on tuma noon bonande mawde teskonoma ɗo e Dakar e o tuma ɓe mbi ko jagoɗo tambiɗo gueɗe nder leydi Sénégal yaltini ngol ɗon locol ngam fiirude ɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe Pastef jaggaɓe e oɗo saaha e on tuma noon police leydi men Sénégal kay tungnima e audio ɗi ganduɗa ko gonɗe e dogde kono kadi e vidéo ɗi ganduɗa ɗi ko konguɗi bonɗi ɗi ganduɗa ɓeɓe ganduɗa ko yimɓe Ousmane Sonko ina kay cuuti ɗum e ko yetti on ɗon e gonɗon seppo yoga hen nagga ko toon to Saint-Louis Ndar ɓe hen ko Dakar e toon to Pikine kono ɗum ko noon ɓe garti e konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko hoorejo Macky Sall yewtidi ɗum e gardiɗo hono lawol murid en woni on khalifa tambiɗo kala ko yewte banggue gueɗe mouridisme ɗo e leydi men Sénégal jayde libération ƴeewo subaka hannde ari ko e fannu goɗɗo koko yewti e scandale mo ganduɗa ko teranga gold kañum tigi woni ko tuuma gomo ganduɗa ngu walla mbiyen usine walla ni gollogal ngal ganduɗa ngal hannde ina kay jotori asde ko yewti ko e or woni kanŋe ɗo e leydi men Sénégal toon to Sabadola ɓe kollitti wonde de ko biteɗo ha joni Richard Yung kañum de fawa ko wiyete ko hono mandat d'arrêt international kalto yiya yo fawi junggo e tuumede ne wayno siɓade ko yewti ko e gueɗe or leydi Sénégal tawi de o rewnani ɗum e lawol ɗin konguɗi jajine tawe e hello nayyi ha joyyi e nde jayde e libération jayde nde ganduɗa nde kolo soleil ewɗo subaka hannde jani guindiri nde ene wayno no jirɗon ni waɗi ko natal omo ganduɗa ko Mohamed Cheikh Ould Ghazouani horejo leydi Mauritanie holko jeeyi on sababu noon ko jayde nde waɗi ko witi ko e capantati ɗiɗi tawi ko page uji spécial toon to leydi Mauritanie gam hokkude Mauritanaɓe kabaruji tawi wayni ko nde jayde witende lo soleil ɗum ɗon noon ko gam sembinde koddigal moƴƴal hakkude Dakar e Nouakchott hollirde wonde ina wayno ko rokkirde kabaruji toon to leydi Mauritanie ɓe kolliti wonde de ko ɗum regard appui manam de ko darɗi cembuɗi no fewi ndi leydi Mauritanie udditidi tawi uddirta ɗum ko hoorejo mabɓe kesso mbiyen Mohamed Cheikh Ould Ghazouani ɓe mbitan de ko Mauritanie nouvelle manam ko Mauritanie kesso pul ɓe jiiɗi haalde oɗo saaha hannde kabaruji jonɗi ene hen cuɗɗo konguɗi Abdourahmane Ndiaye kolliɗi wonde de ɗum ɗon ko ɗum symbole manam ko ɗum hunde mawde nde ganduɗa hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi woni jokkodiral kam e kurtodiral moƴƴal kono ɗum ne tawe hen konguɗi Mohamed Bouhamatou kañum de haali hollitti wonde yen kalde ina wayno ɗeɗo leyɗele ɗiɗi kala ina kay jogui ko wiyete ko hono pellital kono kadi e holare mawde lombi hakkude mabɓe kono ɗum ine tawe hen pallanteje tawi foof de jojji ko toon to leydi Mauritanie jayde le soleil ina wayno udditi damal ende oɗo e o ñalawma hannde altine 15 lewru février gam hollirde wonde koddigal ɓurani moƴƴude hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal jayde stade quotidien e o subaka hannde kañum ne ari e ko yewti e gueɗe coftal ɓalli hono ɓe gowi ardude kala ñande e subaka e ñalawma hannde noon ɓe gaari koye forme mawɗo mo ganduɗa kay ko ɓe ganduɗa ko Lionel Messi e FC Barcelone jogui ɗum e daroɗe nde hitande 2021 ɓe kollitti wonde ina wayno ko Messi ina lewña oɗo saaha kono kadi Barça ina jokki jaɓɓal muɗum ɗum ko adi keɓe kiwodira e Paris Saint-Germain ɗum ko ñalawma janggo e on tuma noon ɓe kolliti wonde komo ganduɗa ko Zeni mo ganduɗa ko dowlo Argentine naɓe o de yiiti hono mbawko muɗum ɗum ko caggal nde o loggi bituji ɗiɗi ɗi ganduɗa ɗi ko mantiniɗe ko yetti on ɗon match hakkude mabɓe e Alaves ɗum ɗon noon ɓe garti hen ko ɓuuri yaji kono ɗum ina tawe hen ko yetti coupe CAF hakkude ɓeɓe ganduɗa ko FC Platinum wondude e Jaraaf ko Jaraaf noon tawi ɓe foliɓe gotel en diga ɗum noon ko tabal mantinigal on ɗon club mbo capitale sénégalaise jogui gam yewtude e dawal bitegal hono ko wiyete ko e match de poule on ɗon CAF confédération africaine de football e on ɗon coupe tigui kona ɗum ina tawe hen ko yewti e toon to Premier League anglaise ɓe kolliti wonde de koɓe ganduɗa ko Manchester United acci Manchester City e wadde tabal muɗum gam fewde toon to titre kono kadi Liverpool kalima tigui ɗum ko caggal nde ɓe piya loggi tati e loggol gotol hakkude mabɓe
Leicester City ɗum wonno ko aset ɓennuɗo ɗo ina wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongunden e kelle gadane e oɗo subaka hannde no mbiɗunɗen nani mayne udditi hello Daka Madina Gounass eɗen gandi gila hanki e oɗo alerte mo jewtuɗen holitama wonde on ɗon Daka ponnoɗo wadde ñande nogas e jeeɗiɗi lewru ndu ganduɗa ndu ko lewru février ndu ndu gonɗen tawi ko toon to Madina Gounass dirtinama tawi jeeyi on sababu noon ko oɗo boros gonaɗo eɗen gandi boros coronavirus ha tengti oɗo deuxiéme vague ene wayno dirtini ko heewi e on tuma noon mo ganduɗa ko khalifa tedduɗo woni ceerno Ahmad Tidiane Ba mo ñagoden Allah nde balɗe juutɗe e battane moƴƴe ne wayno duumoto e muɗum kanko e dendagal seereɓe leydi ndi kala e mbaɗi kuuɓal o suuti konngol rewnude ɗum e khalifa manam omo ganduɗa kam jogui konngol o woni porte parole on ɗon ɓe hono on ɗon famille mbiyen hollidde wonde saaha gonaɗo o ko saaha musɗo woni saaha boros coronavirus Daka ponnoɗo tigui yuɓɓinere ñande nogas e jeeɗiɗi lewru ndu ganduɗa ndu ko lewru février ha naggui jeetati lewru mars ne wayno wawata amnade jeeyi on sababu noon ko laygol on boros coronavirus ɗum jeeyi sababu noon ɓe nandiri Daka o dirtine ha ñande nogas e ɗiɗi lewru mai eɗen gandi lewru mai noon hawrat tigui ko hakkude tawi yimɓe juuli korka ɗum noon ko hakkude julde korka e julde taski inchallahu rabbi ɗum ɗon noon ko nden Daka o foti waɗede so tawi hawri e oɗo situation woni ka gonka wonaka ino wayno ustima no fewi no jirɗen ni e ɗe natte ɗe ganduɗa ɗe ina mbaɗa défilé e oɗo saaha hollirde wonde ina wayno Daka Madina Gounass ko nokku potiral alliyankewal mawgal tawi ko nokku kadi ɓurɗo rawde rendinde dendagal jokliwindere nde sous région Sénégal e mbaɗi kuuɓal ɗum ɗon noon so tawi rafi biyaɗo ko bawɗo rabde yiyama ene wayni ɗum ɗonne kadi dirtinde gueɗe ɗe ko hunde wande fayde wadde firtiki eɗen jonna pellital ngal omo ganduɗa ko khalifa o joguima ɗum dirtinde fanno saabu eɗen gandi haare boros covid 19 ko haare dendagal ɓiɓe leydi Sénégal kala e kuuɓal guila kamɓe laamu ngu kono kadi e CRM ɓe wadde dirtinde oɗo événement mo ganduɗa ko événement mawɗo ko hunde wande fayida saabu eɗen gandi Daka ko ɗum événement to banggue diine kono kadi ko ɗum événement to wadde dirtinde oɗo Daka Madina Gounass ko gueɗal ngal ganduɗa ngal hande eɗen joni ɗum e erade kadi yimɓeɓe saabu eɗen gandi khalifa o wi ko yo yimɓeɓe kormo on décision ko yimɓeɓe kadi aussi ene wayno jaado e ngal pellital saabu harande ko wotere harande foof ene wayno ko yidde ha joni folde on boros coronavirus ɓaade woni rafi o nanɗo won ko ganduɗa ko wawa amnade ɗum ɗon noon koko haala e nder dine l'islam so tawi boros ina woodi e leydi boros mo ganduɗa kadi ko daaɓowo ina moƴƴi ene wayno yimɓeɓe mbatten hakkillaji mumen no fewi te eɗen gandi rafi o nana e jokli windere nde nana e Sénégal nana e sous région wadde en ganda hol comorɗo on ɗon rafi so tawi ari tawi ngal ɗo dental ngal ganduɗa ko yimɓe yonɓe gon toon e on tuma ne wawi rabde dendagal yimɓe foof te on tuma wonata ko boomare te ko wonno dewal Allah e jokere en ɗam so tawi wonti boomare to banggue rafi wadde en mbawi wiide ko décision mo ganduɗa o ko mawɗo tigui mantiniɗo mo ganduɗa o kanko mo ganduɗa ko khalife général hono ceerno Ahmad Tidiane Ba mo ñagonɗen Allah nde jomiraɗo joom baɗe bawɗo junnata tigui balɗe moƴƴine battane ngalo ƴetti hanki ɗo e centre ɗo e mbiyen e bopp leegal tawetegal e leydi Dakar ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ko pellital ngal ganduɗa ngal yonnama no fewi eɗen mbiya yo yimɓe nangal pellital yo yimɓe kadi korma ngal pellital beele haare nde wono wotere poolen oɗo rafi coronavirus gaccen wodani gaccen ɓe mbaɗi pourquoi pas enen en mbaɗani ɗum noon foof wona haala ko ganduɗa ka ko haala tigui fotka haalede oɗo saaha jojji o saaha ko waddude junggo e fandu yaada e rentare beele kala ko yimɓe ponno wadde ene wawa waɗede haysino tawi rawane Daka waɗani c'est vraiment yimɓe mbi e yimɓe ne jeewa on ɗon Daka yimɓe ne ngakka on ɗon Daka kono wonko wonɗo ko ɗum tigui jaggui oɗo saaha hande windere nde jaggui Sénégal jaggui galle diine ɗi wadde kormoɗen ko yewti koye ngal ɗo pellital ngal ganduɗa ngal Daka Madina Gounass dirtinama no mbiɗen ni ha ñande nogas ɗiɗi lewru mai so allahu lamɗo jaaɓi yo allahu rokku en hawrude hen e on tuma profite en occasion saabu eɗen gandi Pindi TV ma won e cœur e on ɗon événement manam ma yaa toon hollon kalko soomi e nder on ɗon Dakar to banggue diine wajife e wirdal juma e ko nandi hen kono kadi e gueɗe commercial e gueɗe ko ganduɗa ko woni jeeygu hani e yaaha garta sifa kam e Dakar so tawi hawre waɗede Allah e on ɗon tuma Pindi TV ma yaa hokko on ko ganduɗa ko woni ina ɓuuri wawde teskede e on ɗon Dakar Madina Gounass ɗo e nden ko wiide bandiraɓe yo jokku ɗoftade hormade kulɗe ganduɗa ɗe e oɗo saaha hande ene pawa gam yimɓe mbawa yiftude oɗo rafi coronavirus ko ɗi konnguɗi mbaynortoɗen e oɗo altine hande en jetti Mansour Sow to banggue ko ganduɗa ko woni caméra lollirɗo Thiad yeeso haalirde nde waylay ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne ari men ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi gonen e jaam.